bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiire mon en garti hande oɗo jamma alarba hawri ko nogas tati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji meɗen mawɗi guiɗoɗen ko toon to États-Unis hono kanko oɗo barnoɗo étudiant toon to université Idaho ene wayno ñawama hande habaruji meɗen toon to États-Unis ma en ƴeew kadi ruttade dossier Jeffrey Epstein ene wayno ko kanko juge gonɗo toon to Florida o sallima woppude won dossier ji ene wayno Donald Trump kadi pour yidde hawnaki tunaji jani en koɓe filtini ka ɗum haala fuɗɗima joni takkude hono Obama pour ko fate élection ngaji hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom toon to France Emmanuel Macron e joom suudu makko ɓe porti plainte hono joguiɗo show goto biyeteɗo Candance ɗum noon taw gon haalluji ko diffamation toon to Mauritanie habaruji men international hande ne wayno ko concours sukaɓe pour nadde hitande mumen addande toon to collège yalti kono teskira hen ardiɓe oɗo concours ko sukaɓe rewɓe e kadi ko ɓuuri hewde ɓeɗo gañiɓe oɗo concours kadi ko sukaɓe rewɓe toon to Sénégal délibération ponnoɗo wadde hande hono kanko ñawore makko Moustapha Diakité e kanko Bachir Fofana wiya wonde yaltore ko ñande capantati lewru juillet hande toon to Sénégal ma en dutto kadi ko fate yimɓe réfugié ji ummiɓe toon to Burkina Faso e toon to Mali hol caɗele jogui wonde toon to leydi Sénégal ma en cekkitoro habaruji meɗen toon to Gaza yimɓe sappo maayi hande sibabude heegueji gonɗe toon ɗum ɗo foof ko heegueji ɗi ganduɗa kamɓe Israël lebte ɓe mbaɗata e leydi Palestine naɓe tungnade hande reporter uji international gonɗo ɗum woni toɓɓe men ɓuuri mawnude titre uji meɗen hande oɗo journal e ɗemgal Pulaar ma en gartu joni joni janñoɗen hen ko musidɗo mon Amadou Touré haldata e moɗon radio Juillet sare international dole lingu gondiya kono dole radio Juillet sare ko hettoyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo radio Juillet sare international sababu ngona pullu chapa soninki walla wolof gedal man nen e nder radio Juillet international wonandi jogiiɓe publicité jokkondir e radio Juillet international caggal indicatif Mauritanie wada 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Juillet international bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiire mon no mbinoɗen en gardinti titre uji meɗen ni toon to États-Unis e toon to Idaho hande en wayni ɗo kanko biyeteɗo Brian Koberger ɗum noon ko barnoɗo yimɓe nayo ɗum noon étudiant ji toon to université Idaho ene wayno ñawama hande donc kanko oɗo ñawoɗo hande ɗum wonno ko ñande sappo e tati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum noon taw police kañum hoore mum noddama wiyama wonde ko won yimɓe won caɗele baɗɗe toon Moscou ɗum noon ko toon to Idaho ɓeɗo kadi ko yimɓe wonde gonnoɓe toon to université mo Idaho ko sukaɓe janggannoɓe ɗum noon kadi ene wayno ko tawa wonde ko yimɓe nayi no mbaɗa hen goto ko duuɓi nogas wiyete ko Ethan Chapin duuɓi nogas ko biyeteɗo Kyle Concalves goɗɗo kadi ko duuɓi nogas yara wiyete ko Zania Kelnodel goɗɗo yara ko duuɓi nogas ko kañum hoɗum wiyete ko Madison Morgan ɓeɗo fof ene wayno ko sukaɓe rewɓe tato ene wonde suko gorko goto ɓeɗo fof ene wayno ko kanko oɗo Brian Koberger ene wayno kanko wari ɓe ɗum kadi ko laaɓi warde kanko kadi oɗon sahande nde ɗum wari nde ene wayno ko police mo Idaho enquête scientifique e kañum kadi e wuuro Moscou wiyete yanko toon to Idaho e FBI ko kañum liggodiri ha mbawi yitudemo kanko oɗo en biyeteɗo Brian Koberger kanko noon woni oɗo saaha kanko makko wonno koye oɗo université o wonno koye wadde doctorat makko donc andaka holko woni sababu muɗum e nder konngol makko kanko oɗo ñawo nde o fawata e makko kanko ñawo makko o wi wonde ko ene wayno ko ruttade hande wiide ne ƴeewani holko woni sababu kanko mo wara ɓeɗo ɗum ne wayno ko rokkude kanko oɗo Brian Koberger rokkudemo chance e woppudemo hande mo wona omo heddo e yimɓe ɓe ganduɗa jogiiɓe pinal innamade ko wawi wonde fof noon kanko juge o fawi makko wonde ko hedde gurdam makko ko yo wonne
e kaso e kadi ala fof nde wawi kanko hoore makko yamirede yo yaltu ɗum noon firtan wonde ko kanko mo e kaso makko kadi ko kaso mo ganduɗa kanko hoore makko wonata ko goto ko baɗɗi seeɗa e nokkuji o ala droit yaltude hay nokku goto illa won heure uji hande toon to Washington e tumnade kadi ko yalti hono kanko juge goto gonɗo toon to Florida ko noon ko juge fédéral en wayno e nder ɗaɓɓade kadi ummonode toon to ministére toppitiɗo ko fati justice e ɗaɓɓade kadi umminode ko yimɓe hewɓe kalata ko kanko oɗo juge biyeteɗo Robin Rosenberg ɗum noon ko debbo e wi wonde ko en wayno hande o salima kanko hoore mo yaltinde dossier ji patɗe Jeffrey Epstein ɗiɗo dossier ji noon ko dossier ji noon kanko Donald Trump o yamirino wonde ɗiɗon dossier ji fof en jalta ko dossier ji kadi dewɗi to grand jury ko fati enquête makko kanko Jeffrey Epstein ɗum noon siftini ɗon tan ko ɗeɗo balɗe fof en wayno ko nena waɗa toon ɗereɗe ka gueɗe ɗe nani ɓeydo ñande fof yaltude ne holla wonde ko kanko Donald Trump en wayno komo jokkodirno e oɗo Jeffrey Epstein e kadi ko yalti hande hono kanko gardiɗo ko fati justice ɗo e États-Unis hono kanko Pambandi wiya o joddinoma e Donald Trump ɗum noon ko hadde enquête o fuɗɗade o haalni Donald Trump wonde ko inde muɗum nana e ɗiɗo dossier ji donc ko hunde nde ganduɗa oɗo saha joni ene waɗi caɗele mawɗe toon to suudu représentant ji hay sindo kanko Mike Johnson o haaɗi vote ji waɗe toon pour ko fati oɗo dossier yaltin gardiɗo comité judiciaire ɗum noon hono kanko représentant kom ene wandi kanko hoore makko yamiri wonde ko joom suudu walla debbo mo ganduɗa e kanko Jeffrey Epstein o wonduno hono biyete Ghislaine Maxwell gonɗo to kaso toon to Florida enen na wayno o ɗaɓɓama yo ar toon to congrès ɗum noon kadi o wawa haltude maɓe wawa ɓe mbawa jabade ɗum noon won ko suppinama kanko avocat makko kanko oɗo debbo gondunoɗo walla ko joom suudu makko kanko Jeffrey Epstein wiya wonde ko il faut ko ara toon to congrès ɗum noon andaka to holko woni ɗeɗon caɗele par ce que ko ɓuuri hewde républicain surtout henne kanko Mike Johnson e wonni républicain ji jiiɗa wasi ɗoftade Donald Trump par ce que jiiɗi ko oɗo probléme oppe kono noon wayno kadi hay sindo kanko gardiɗo suudu représentant o yamiri wonde ko kamɓe député ji fof yoɓe jaa vacance ene wayno oɗo saha joni haalte toon ko Washington ko oɗo debbo wonde ko yamirama yo ar toon to congrès o fota e mabɓe e ɗum noon hande kadi ne wayno ko haalete tan ko ɗum ko kanko Donald Trump kadi nde yimɓe kuccire makko surtout janiyankoɓe nde kuccire mo ene kalnamo ene wayno wartiri haala ka wiide wonde ko ancien président Barack Obama ene wayno ko won kayitaji won gueɗe ɗe o windi ko fati élection ngaji hitande ujunnaji ɗi 16 pour kanko hoore makko tunminde hono Donald Trump ɗum ɗon kadi ko ɗum waɗi hande hono kanko gardiɗo intelligence mo Amérique no kanko biyete Tulsa Gabbard tinɗon tan Tulsa Gabbard kadi ko démocrate wonduno koye parti démocrate en kono ene wayno koye woteji ɓennuɗi kanko hoore makko yalti parti démocrate no wonti o jinggani Donald Trump ɗum noon wonde ɗum waɗi ko waɗa ministre public ko fati intelligence nationale donc e nder rapport mo yaltini kanko Tulsa Gabbard o wi wonde ko ɓe tawi wonde ko hono kanko ancien président Barack Obama e nder hitande ujunnaji ɗiɗi 16 o windini kanko hoore makko lettere pour forsude walla yamirde yimɓe ardinoɓe oɗon saha intelligence ardinoɓe oɗon saha agence uji kewɗi yo takko hono Donald Trump woni kañum hoɗum jokkodirno e Russie kono noon e wayno ko kamɓe journaliste uji ndeɓe namdimo kanko Tulsa Gabbard surtout hono journaliste CNN biyeteɗo Kathleen Collen ɓe namdimo kanko Tulsa Gabbard est ce que wona yidde tinede walla yidde mawninide makko surtout tawde Donald Trump e hanki tan ene haala wi wonde ko kanko ɓuuri wonde neɗɗo baɗɗo fayida e gouvernement muɗum oɗo saha ɗum noon ko taw ɗum noon ko sibabude kanko hoore makko Donald Trump wi wonde ko maw yaltina rapport o tawi wonde Barack Obama won gueɗe ɗe waɗi donc ene wayno ko kanko gardiɗo ko joguiɗo konngol toon to Maison Blanche e wayno o haɗi hono Gabbard jabade ka ɗum haala o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe journaliste uji goni namdotoɓe oɗo saha joni Tulsa Gabbard est ce que ko waɗata ko hunde wonde lawol ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde semtinande toon to kamɓe républicain ji e kamɓe kadi haalɗeɓe ko fate droit wiide wonde ko oɗo rapport mo haalata walla mo yaltino ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en ardino ɗum oɗon sani pour wadde enquête ɗe ko fati ɗum ɗon ko kanko Marco Rubio kanko wonno oɗon saha joni gardinoɗo toon to banggue république kamɓe joguino majorité pour ardade enquête ko fati affaire Russie kono e oɗon rapport ala fof ko yalti hen wonde ko Obama waɗi hunde walla wi hunde kono en wayno ko kanko gardino intelligence o yalti kadi CNN o wi wonde Obama wonko windi hen kono Obama ko caggal élection ngaji ɗi gasi nde hadde laamu muɗum yaadi wi wonde ko kala rapport aji walla reportage uji kaalaɗi ko fati Russie
kamɓe fof yoɓe ndendin ɓe mbaɗa ɗum document goto taw document o ne waɗi archive document kadi waɗi classifié e wayno ko tugnade konngol makko kanko biyeteɗo James Clapper ɗum noon ko kanko ardino oɗo direction oɗo intelligence national ɗum tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ha hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi wi wonde ko oɗo debbo kanko Tulsa Gabbard ko haalata ko ɗum ko hunde hersinide par ce que kanko meɗɗani yiide neɗɗo gardiɗo direction national intelligence ena haala camte baɗi ni donc siftinde ɗon tan e oɗo saha hono kanko directeur national intelligence mo e laamu Donald Trump hono kanko Tulsa Gabbard en wayno ko rapport mo yaltino ɓe mbi hen wonde ko alay saago kanko ancien président Barack Obama, Hillary Clinton, James Clapper e kanko kadi gardiɗo FBI on biyete James Comey ɓeɗo fof en wayno ko kanko Donald Trump o wi il faut que ɓe gankite ɗum noon fof tugnade hande haralaɓe ko fati journaliste mbi wonde ɗum ɗo fof ko yidde tan kanko hoore makko beele kala ko haalete Epstein ko beele ni ene yejjite comme ça yimɓe kuccitane oɗo dossier ko wawi wonde fof en wayno ko jeeyaɓe bureau makko kanko Barack Obama e wayno mbi wonde ko kewani jabade ɗiɗo haalluji ni par ce que haalluji ngala sens kono noon tan ene wayno ko wiide tan wonde ko ɗeɗo gueɗe kalteɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa enne meeɗan wadde projet men international ɗum noon kadi ko ɗo e États-Unis ha hande ni hono kanko président mo France Emmanuel Macron e kanko jumsuɗo makko Brigitte Macron ene wayno ɓe porti plainte contre debbo goto joguiɗo jewte e télévision biyeteɗo Candice Owens noon e wayno koye wiide mabɓe wonko haale mabɓe ɗum ɗo kadi ko hunde ko wiyete diffamation e oɗon show ji muɗum won hen to haali wi wonde ko kanko Emmanuel Macron d'abord addimo e laamu ko organisation mo Amérique biyete CIA ene wayno kadi ɓe kanko Candice kadi e nder ha hande complainte ko haali wi wonde ko hono jumsuɗo makko kanko Emmanuel Macron première dame mo France kañum woro mum jibinade jibinako ene wayno ko kadi kamɓe ɗiɗo fof eɓe jiidi par ƴiyam ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa henna kamɓe e nder complainte mo mbaɗi complainte o kadi tugnade avocat ji mabɓe kanko Emmanuel Macron ene wayno ko ɓe bindi ken wona 219 page ɗum noon kadi ɓe payimo kanko Candice Owen ken wona toñengueji nogas ɗiɗi siftinde on toon kanko Candice Owen noon e ɗum noon tugnade hande complainte ko haali e wayno ko haysinde o yi sifaji fof bawɗi wonde pour ken haddemo haalde ko haalata ko wonde wona gonga o continue haalde ɗiɗon haaluji ɗum noon wayno ko complainte ko wawi wonde fof oɗo saha joni kanko Candice Owen ko portaɗo plainte pour diffamation e wiide makko kanko Candice Owen noon omon continue hande haalde wiide wonde ko ko haali ko omo jogui to itti ɗum e kadi ene wayno ko o noota kanko waɗa wonko tribunal tugnade avocat ji makko Candice Owen noon siftinde on o woni ko toon to New York ko jogui ko show walla ko jewte e télévision habaruji men international hande toon to France e tugnade kadi document jaltuɗo toon to Upper News kono kamɓe gouvernement mo Emmanuel Macron e ɗum noon e tugnade konngol joguiɗo konngol gouvernement makko hono biyeteɗo Sophie Bimas o haali o wi wonde ko ñande alarba hande hono kanko ministére toppitiɗo ko fate intérieur Bruno Retailleau kañum hoore ɓe ƴefti mesure aji contre won membre uji gouvernement mo Algérie ɗiɗon membre uji noon e wayno ko hadde ɗumen arde han kadi toon to France ɗum ɗo fof ari noon ko caggal nde kamɓe France ɓe gulliti wonde ko Algérie naaɓe calima jaɓɓade yimɓe mumen yimɓe ɓe ganduɗa ene porsa yongummo toon to France ɗum noon ko mbiyata obligation de quitter le territoire français taw ko ɓeɗon fof haysinde tugnade hande article o ɓeɗon jogui document ji men en règle donc tugnade hande figure ko haali ɓeɗon yimɓe ma gon 53 neɗɗo ko yimɓe kañum koye mumen ene wayni ko nawtunoɓe toon to Algérie kono ene wayni ko Algérie kañum hoore mum ndeɓe gadda toon to Algérie kañum hoore mum e wayno rofuliɓe kadi artiriɓe toon to France ɗum ɗo kadi ko addi caɗele mawɗe wonande ko hakkude relation ngaji mabɓe kamɓe Algérie e France ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnana hande journal figaro ko haali ene wayno ko kamɓe gouvernement mo France kadi eɓe namdi ko yaaci hono écrivain biyeteɗo Boualem Sansal e journaliste français biyeteɗo Christophe Claise kañumen koɓe goppe ɓeɗen kadi ko nanggaɓe toon to Algérie ɗum ɗo kadi ko hunde ganduɗa moƴƴani ko wawi wonde fof so tawi ɗeɗo caɗele continue hakkude mabɓe kamɓe France tugnade hande ko figaro haali ɗum ɗon kadi ne wawi wonde guddugol jotodiral gonnogal ɗon jotodiral ngal kadi ko takko jotodiral patugal ko fati en yimɓe ɗannotoɓe hakkude leyɗele mabɓe no guurdi e surtout hen ko fati sécurité régional
tonto Sénégal de journal biyeteɗo Sénégal hono kamɓe justice mo Dakar en wayno koɓe ponno ko hannde addude délibération pour ñawoji patuɗe o kanko biyeteɗo Moustapha Diakité kañum ɗum ko gardinoɗo comité parlementaire toon to Benno Bokk Yakar e kanko kadi Bachir Fofana ɗum noon kadi kono wayno ko chroniqueur ko joguiɗo show je nde télévision ngaji ɗum noon ko hannde ñawore maɓe fof no yaltude toon to Dakar nogas tati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi kono e tungnade kadi ko yalti onon kamɓe tribunal ɓe mbi wonde koɓe ñaawa wattoyama kadi ñande capantati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi tan ɓeɗo ɗiɗi fof ko takkaɓe wonde wonko kaali fati Ousmane Sonko walla fati kanko président Bassirou Diomaye Faye e ɗin noon kadi ko haalluji ɗi ganduɗa pour wiide ɗum noon ko haalluji toñague fotani wonde ɗum noon kanko Moustapha Diakité noon o haali o wi wonde ko jabota ko ɗiɗon juge walla procureur gonɗi toon ene wayno ko haali ko ruttotako hen e kadi o yiɗa ni dañde liberté provisoire ko wawi wonde foof hadde ñawore nde ñande capantati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi kamɓe ɓeɗo ɗiɗi ko ene wayno koɓe keddoto ko toon to kaso hande toon to Sénégal e tumnade kadi radio France international ko haali hono Mali naaɓe en Burkina Faso naaɓe ummotoɓe toon to leyɗele mumen dogoɓe ko ndareji gonɗi toon oɗo saha joni ene jogui caɗele toon to frontiére toɓe natirta toon to Sénégal ɗum noon ko toon to département Bakel ngoɗo wuuro walla oɗon région woɗɗani kadi frontiére hakkude Sénégal e Mali ɗon tumnade hande rapport o kamɓe ɓeɗo naatɓe toon e leydi Sénégal wonɓe toon kadi e ɗiɗo nokkuji ɓe mbi wonde ko ɗiɗo lebbi ɗiɗi ɓennuɗi ɓe mbi wonde ko ene wayno ko caɗele mabɓe jaɓɓede nattude e leydi Sénégal donc goto biyeteɗo hen Moussa Bari kañum woni wi wonde ko wawi fottude mabɓe kadi e dole koɓe jaboto hen oɗo saha joni ko won kayitaji ɓe mbiyete yooɓe jobba ɓe keɓa pour présidence ene wayno ko enquête mo baɗeteɗo mabɓe o mo ganduɗa kamɓe ɓe donki famde ɗum kono tugnade e leydi Sénégal ko haalata wi wonde ko alay saago ɓe gankite ande kamɓe holtoɓe gummi kadi ko woni anniye mabɓe so caggal nde ɓe gankitama tawde koɓe namdiɓe ligga heddade e leydi Sénégal ɓe dokke condition ngaji holno ɓe mbawi liggorade e leydi Sénégal wiide mabɓe wonde ko yimɓe dadiɓe walla yimɓe laamu gaare mabɓe ken won laabi nayyi mbawi windudeɓe ene wayno ko kanko kadi Moussa Bari o wiyonde o namdima yiɓe laamu yo dokkuɓe document ji ɗi pour mbawi walludeɓe liggade donc e wiide mabɓe kadi o wiyonde so kala nde ɓe nodda e nokkuji ɗiɓe mbawi liggade ɓe mbawa yaade toon par ce que ɓe ngala kayitaji donc ɗum ɗo ko caɗele kayitaji wonande ɓeɗo hoɓɓe arɓe toon to Sénégal ko ɗeɗon caɗele kadi kamɓe Sénégal naaɓe e Mali naaɓe joguino toon to Mauritanie ɗum noon ma nawa en toon to Mauritanie tugnade hannde ko yalti kadi hono kanko ministére toppitide ko fate jangde toon to leydi Mauritanie ko docteur Houda Baba o haali haala belka ɗum noon ko yettude ɓeɗo sukaɓe dañɓe examen ji men pour yaade toon to collége kono ko teskira examen ji ɗi henno ko toon to Mauritanie en wayno ko ɓuuri hewde yimɓe ɓe ganduɗa dañɓe examen ji e ndeɗo hitande ko sukaɓe rewɓe e kadi ko ɓuuri hewde ɓurɓe hewde toɓɓe moƴƴe kadi ko sukaɓe rewɓe par exemple ene wayno ko tugnade hande e journal biyeteɗo Sahara Média ko haali hono gardiɗo Mauritanie naɓe fof taw ko ɗiɗo examen ji o jeeya ko toon to Dakhla Nouadhibou e ɗum noon kadi ne wayno ko hunde oɗo saha joni kanko ministre toppitiɗo ko fate jangde o yo welti e ɗiɗo examen ji e kadi on yettaɓe kamɓe sukaɓe tinnare mabɓe hande toon to Mauritanie e wayno ko tugnade kadi e journal jaltuɗo tugnade kadi e ko yalti toon hono journal biyeteɗo Sénégal yon hono kamɓe AJDMR e nder konngudi e nder décision mo ɓe ƴefti hannde ɓe mbi wonde koɓe mbawa kamɓe tawede dialogue national baɗeteɗo toon to Mauritanie oɗo dialogue national ene wayno ko dumunaji ɓenni ɗi fof kamɓe AJDMR koɓe deƴƴiɓe e kadi ɓe mbawi fellede ko fati ɗum ɗon kono ɓe mbi e deƴƴere mabɓe ɓe ɗamino ko hawnaki ma gueɗe ɗe mbaylo e kadi gueɗe ɗe ko adi dialogue national surtout concertation ngaji baɗeteɗi ɗi ma ndew lawol kono e wiide mabɓe joni oɗo saha joni ɓe tawi wonde ko ɓe mbawa tawede oɗo dialogue national par ce que ala garantie gonɗo ɗon kadi won gueɗe kewɗe ɗi ganduɗa ɗaɓɓaɗe ɗiɗo duuɓi foof wonande won leƴƴi ɗi foof e surtout henne wonande kamɓe kono e won ɗeɗon gueɗe meeɗan ɗoftede siftinde on toon oɗo dialogue national ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani gardiɗo leydi Mauritanie ko kanko ñaagui oɗo dialogue national yo waɗ tawne haala ko fate hakkude
kamɓe parti politique goni toon e kadi mouvement ji goni toon no e wayno ko wayta tan e ko fati oɗo dialogue national o ko toɓɓe kewɗe ponnoɗe haalede fonno d' abord ko kamɓe yimɓe morsinaɓe fof ɓe mbawa yewtude ɗum adde ƴeftede hol ñalawmaji batteɗi kono ene wayno ko laamu ngu ƴefti toɓɓe ɗi yiɗi e kadi ene wayno ƴefti date mo yiɗi tugnade hande e kamɓe ko ɓuuri hewde parti jeeyaɗe opposition ko wawi wonde fof ene wayno kamɓe AJDMR ke wiide wonde koɓe mbawa tawede oɗo dialogue national e wone gueɗe ɗe ɓe limti ne jeeya hen nono ɗemɗen leydi ndi en poti heftinede pour hollude wonde ko leydi ndi henna ne waɗi ko liƴƴi kewɗi e piine kewɗe ɓe mbi kadi ene wayno ko parti ji politique gonɗi toon ɗi ala liberté ene wayno kadi ko wiyete en liberté d' expression gonɗo toon no Mauritanie e ɗum ɗon fof ko hunde nde ganduɗa wona hunde démocratique ene jeeya kadi gueɗe ɗe ɓe limdi kadi mbi wonde ko kuulal gotal gonnogal toon pour ko wate ƴewtade holno jangde national wayata toon e wiide mabɓe kadi ko hunde dogande ko fate potal yimɓe Mauritanaɓe fof ko wawi wonde fof ene wayno comme AJDMR nder konngol ngol ɓe jaltinani ɓe mbi wonde ɓe tawata ko oɗo dialogue national habruji men international cakkitorɗen ko toon to Gaza tumnade kadi ko yalti hande taw ko Al Jazeera haali ɗum yimɓe sappo maayi toon kadi toon to Gaza ɗum noon ko sibabude heeke ɗum ɗon ne wayno ko kamɓe e yimɓe mayɓe kadi tumnade hande ko Al Jazeera ko haali ko ne wayno ko sibabude Israël koko uddi laabi fof kala ɗo balle mbawatno arde pour wallude ɓe kamɓe heddiɓe toon to Gaza ɓen pour dañde koɓe ñaami e kadi ne wayno Israël nene continue hande kala ɗo yi yimɓe mabɓe ne jahani ƴeewoya to ñaami wallade mumen bomboji e nder tan no balɗe ɗiɗi ɓenni ɗe hono kamɓe Israël ɓe mbawi warde kene wona temedere Palestine naji taw ne jeeya hen kene wona 34 yimɓe kan wallanoɓe Palestine naɓe dañde ko ñaami ɗum noon fof ko sibabude kamɓe bombardeji mabɓe kamɓe Israël ɓe mbaɗata toon to Gaza ɗum noon kadi ko tumnade hande ministére toppitiɗo ko fati cellal ko haali ñande alarba hande 23 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e 25 hande tumnade organisation mondial de la santé ko haali mbi wonde ko sukaɓe 22 taw ko sukaɓe ɓe keɓani hay duuɓi 5 ene jeeya yimɓe mayɓe toon sibabude heeke nde ɗo hitande eyyi ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa en kamɓe organisation mondial de la santé eɓe continue liggodade kadi e organisation ngaji goɗɗi kene wona temedere 11 organisation kadi habde gueɗe ɗe ganduɗa Israël ne waɗa toon to Gaza e kadi rentinde communauté international bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sar habaruji moɗon ɗemgal Pulaar hande oɗo ñalawma alarba no gasede lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi no gas joyi gasi ha laaɓi ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi on jarama en mbalja